Neeɓi to pota. Après, tu vas me répondre, en yewtay kadi. Nice. Min hay sa inni a faalaaka lan, no ɓurani lan mbiya fela lan. Mais ko woni tula yiɗi jiwo wonirɗo wa ma. E ko watte ɗum, est-ce que a defanta en tombo? Parce que mi nani ñande an e camarade de classe jo ma ɗo yewta téléphone. Min ɗon ko mi ñamoto ka cantine mo. J'aimerais bien manger. Ah, a wawi? Wawi. A waccu noon joni wallahi ka. Ok. Joni, habbo min ɗaddata kalfi. Tu dois faire ça pour moi. Ok. Ko ɗum welata lan. Aw. Imagine si tu étais ma femme. Ɗum watte joni. Na on ɗo solution. Ɗum waddani ɗo. Ça va? Ça va. Alhamdulillah. Oui. Bon, en fait, ko ɓiiri, no ɓaari ko ka amen to, Lawa. Naari ɗo mi jiwndiyani, c'est pas facile. Kono he ko kono wona ko en fait. Ah, non, kono étudiant kadi. Mi waɗi bac, mi étudié quoi. Quand même, hanki kaka juulirde mi waali piɗɗum to. Bon, hannde kadi weeti, ɗum ne mi ardu nanngo ga, mi ndaara. Ena laaɗi ka jeune, en jeune, si tu pourrais m'aider quoi, en fait. Mi waawa wonde ko mi waala e jam. Kono min laatama wallirde, aadi en mi ñamda. Arnaqueur no ɗuuɗi, a anndaa ɗum. Mais bien, min en te voyant, miɗo hooli hoɗɗi ka paykun bande. Donc, paykun bande to, wata wa wonɗo wo quoi, en fait. Parce que Conakry go wonde. Mi faami. Wona laaɗe ɗuɓe nokku. No, onon ɗon gooto wata udditi uddite. Ko ɗum faamata quoi. Voilà, a waɗa ka simma. Ɗum no yiɗa inna lan no on ka élève jo université ma goɗɗum. Eh, je m'en fous de ça. Min a wata tawde lan no inna ko ma e haalna lan andeji ma no toon parce que mo anna ma o Conakry ni boy. A faami arnaqueur o no ɗuuɗi. Parce que Grand acca sene haalnama. Min, hay wirɗa lan jemma ndenani arnaqueur ji. Tawi mi haalanima kadi, c'est parce que ko anni towtata, na fulɓe ɗe mi yahata mi haalana faale am. Gundu seeɗa, a faami? Otto, a tongilano, parce que min ka kon fof ko ɗum. Tawi noon, e ɗum ɗo fof, ko goɗɗo e mo ɗaɓɓutude. Enami, e ɗum ka ma waalde ka yaasi bon. Na ɗum vision am on tigi tigi ko jiwol mi toɗi Wamarana. On a fait le bac ensemble au village, mais min mi aussi quoi, kanko, elle a mis en poste. Donc, ko université on addi mo ga. Mais toon ɓe, je ne pouvais pas gérer min ni. Ko naari mi ndaara tini, mi yahi mo fii je ne pas rester ensemble. C'est tout ça. Bon, je n'ai ni là. An ko village ɗo. Min mi hiɗa ɗaɓɓita ɗum jom. Yo ɓe no ɗuuɗi de. A précisa innde ɗen. Yo ɓe no ɗuuɗi. Ah, min a innde nden ko Lamarana innde Pedra. Ah, ɓe miɗan ko cité to ɗo woni. Donc, pourquoi miɗan jinndirde ni, ha, sinon min na mi délinquant ni maltraiteur de seen étudiant. Mi faami. Voilà. Parce que haalaaji ma ɗi nanndi ma piiɗo, jogiiɗo annde. Eyi, kilan anndi ɗo de jiwo, ko Lamarana o woni ko ɓaleejo. Ah, ko an, mo darni seeɗa ka. Mo sendi, mo wondi ɗum e gorko on toon daneejo ni. Ko an goyi. Ayo, ɓeyda. A majjaali no moƴƴa ka? Non, majjaali ko jooni. Nan ani moƴƴa no miɗa nodda la, iɗa inna mbiɗa ɗo, iɗa ɗo, anne ma min nan anndi ɗum o. Ita nde mi annda e quartier ko wonɗo. Aɗa nan, anndi so tawi ko wonɗa. Habbe kan ma feweli ma. Ɗum rek kan. Min anndi min, mi alaa waɗa. Aywa. Ko yetta lan tan, billahi, mais je suis tellement fatigué. Feli fii ɗum ɗo. Wonno fii mariage min. A fiita. Miɗo haalande ma ko mi, No mi ardiri ɗo. Ko nani mi hawtine en jirgi. Te ɗum ɗon mi ɗi tawa. Tu m'as pas demandé la souffrance que j'ai traversée. Ma anndi ɗum ɗo ko tampuɗaa o ko fii an. Ɗum ko nattino yaade. Anndi lewol ɗiɗo Muusa. Ko nattinoɗo yaade. C'était pas possible, wallahi. Ah bon? Billahi, mi wuno ɗo. Ano fii mariage men, min mi hawtino koye jambeejo. Surtout mariage. Tu m'as pas demandé la souffrance que j'ai traversée, ni rien. Anndi mi lanndo ma ɗum ɗon, an anndi woni lewru ɗiɗo. Mi aran ma Conakry. Mi jimbi, mi jimbi, mi jimbi, mi jimbi, an to ala e hôpital. A mantina moƴƴa. Ina inde ma, a jooɗi koya. Jaka e ɓikkon ɗi. Allah walli. Ɗum ko ni mi e ɓe mawɗo. Allah walli lan mi hawrondiri pay ko. Ko ɗum tawi tun goɗɗo yawɗaama. A hustinta, a fewtinta, kono. An o wallini mi, o wallini mi. Newi ka maɓɓe. Feññaani. O wallini piiji ɗi fof. Waɗoɗaa ko ka maɓɓe makko. Ƴee, tawi tun goɗɗo ka yaasi yawɗaama jaka nan. Ɓiɗe wonɓe ɓe Conakry ɓe jaɓataa wonde ara. Ɓayno weeti bimbi. Mi wetti ko ƴaamo. Feññaaki. Jaka mi anndaa ko fewndi. Kanko addu ma haa ɗo. Kanko addi mi haa ɗo. Salamu aleykum. Waleykum salam. E koto? Nana to. Ɓe nderanti ma ne? O, ore, jarama to. Aw, barama. Wattude seeɗa. Ah, wonda, wonda jam. Koto? No? Hare ɗo ko fiyanti yana. Ah, ɓiɓɓe. Ko junngo ɓe. Patron, nana to. Wattude seeɗa. Ko maɓɓe. Ɓen ɗon fof nen jam. Ah, fof nen jam. Fof nen jam. Vraiment, un grand merci. Awa. No waɗa laaɓude ya. Ande. Awa, lande ganan. Awa, koto. Ande ɗo ni. C'est pas facile quand même, quand même. Dunan kono da ko nan do balo wadi be mutu mi tan do ko mi ñaamata. Ya. Idan na ko ni wona. Mina ɗum ko ɗum ñaamata. Oui. Min ɗo hiɗo naata, mais mi anndi ɗum ɗon, ça va pas quand même. Joni so welti ɗum, miɗo anndi ko min faala, mi faala yo ngaccu wona ka. Yo ngaccu wona ka, est-ce que salon waɗa? Accu fiyan, accu. Fiancé. O ƴeewa ko ƴeewa. Ɗa anndi min lan yiɗi mo. Mi anndi ɗum ɗon. So anndi ɗon hiɗon yiɗi lan, hiɗon marani lan giggol. Ko fii Allah waɗi ɗum. Accu on waala ko salon. Si ɗes ko terrasse joni a wawa. Ma ko magasin. Wala yan jaɓana ɗum. Kono hiɗa anndi. Jiɗaɗo ko to mi anndi no gooto. Si ɗon anndi ɗon yiɗi. Waɗa ɗum. Kono accu wona ko salon. Eh, nene. Onon ɗum en nangue. Ya. Kero seɗa ka fuu. A moƴƴi. Kono laɓaraana ɗum. Laɓaraana mo e jam. No humpitaade mo? Ah, mi nana mo e jam. Ah, ah, ah. Mina Aliou makko fuu yehi to. Aliou, Aliou, Aliou. Aliou fiancé makko. Eh, Aliou yehi Conakry? Aliou yehi Conakry pellet. Depuis waɗi tay? Ah, depuis ɗe balɗe ɗo. No ɗe yewtude min e Lamarana. O aha yeccankin ko Aliou ɗoyti mo ka école. Ah! Aliou no waawi yewde Conakry, hara o nodda lan min? Ah, ɗon o mi annda. Parce que Lamarana mo anndi Lamarana ka kawan woni. Donc, si awri kadi Aliou yehi ɗon, o nodda lan, haray Aliou waɗi duguleyagal dey. O yehi ɗo nani, mimo ton, ko pellet. Awa, Aliou de ko ni. Ɓaale bappa makko. Ɓen ɓe mi nani. Kaaw makko ɓen ɓe o wiyata ɗon, o yaha ka mum ɓen ko ɓe won ɗon. Ɗon c'est que position naaki moƴƴa. Ɓen ko ɓe won ɗon, ɓe mari ɓeynguure. Ɓe waata wondude e makko ɗon ɓe fof. Est-ce que on faami? Lan anndi ko sattu Aliou ko o yo o ina mo yaade ka Lamarana won ton. So o yehi tolle, Pellet so yehi toon tun, ka o lanndoto on non kombo. Alaa ko mi haɗaani. Mi inni ko mi yaani mo to yaw. Walla o waɗi ko mo. Jooni noon o yehi. Kono ɗum an ɗen feere. Ɓaanaa min yoɓani mo paasi. Mi anndaa no ɓe jeedi toon, han ko ɓe wii. Asina. Asi, hakkunde Allah. Aliou o walli ɗo ɗum ko duwaaka. O duwaaka e magol ɗo, yaa o ronka lan noddude. Kono min mi ndaara jooni solution ɗum ɗo. Min si woodi ka suudu mi nodda e Aliou. Min mi ndaara jooni solution ɗum ɗo. Parce que ko woni waɗde ɗo ɗum ɗo duwaaka. O duwaaka yogol toon o nodda. O nodda Allah. Lan anndi le pellet so yehi ka kaawa ngo tipporta. O duwaaka yogol o yaa o tippora toon. O hokka jinkun ɗum, hara jinkun ɗo e janngude ɗuma quoi. Ah, ko waɗi ɗo moƴƴa. Jooni ma en ka suudu nene. Awa. Ɗum ɗo ɗo. Ɗum kay kunkunna na. Non, non, mi wonira ñande. Ko waawude ba. Oh. Ɗum ɗo mi. Ɗo an. Ko onon on, o waaway noddude. Ouais. Jooni ma aya noddata lan. Habita mi salmina ɓe ga. Goɗɗo alaa toon, ha? E yalti. Alaa ga. Ibrahima jooni no yalti. Ha, lamarano noon. Lamarano min kay ko. Ok. E ko antu woni ga? Ah, alan dari ɗo, alan jotta. Jooni noon kono e watta tewo. Parce que ça fait longtemps jooni. Ay, mi duwa, mi duwa. Ah, diina nga fayda. Mi ala yittude. Aray, kono anndi, kono tawi ma occupation ji ɗin hino ɗuuɗiri lan seeɗa. E tawti kadi famille on, e tawi jaajaji no dennaneede, ɓotti ani occupé ɗum no wata hettaade wiigol ɗum, mi aray ga ɗum kam. Ay, tawa ko sabu ɗum noon. Piiwu ngu ɗum tigi la hiɗa neɗɗo no haale. Parce que ɗum noon, tawi de ko min, ɗum o watta yeeso. Ko jooni on ɗo ga, wona fiancé ma noon. Awa, ko fiancé, fiancé, depuis Fuuta, depuis Fuuta. Ɗum noon min ko même o grand on ɗo, on no faalaama depuis ko wimo pet, mo faalaama, min haalino. Faalaama joomum ɓe dewgal sunna e famille. Mais an e fiancé makko nde on suudu woɗɗude. An sa fiancé makko de, fiancé am. Awa, fiancé ma. Min noon tawi ko min wonno. O wata hollude ko suudu. Mo faalaama. Ɓene tan noon, mo heɓi suudu. Billahi, kañum makko ara e ƴetta naɓa, tawa himo laɓa kadi. Parce que ɓay jooni tawi ko min, ɗum mi jaɓanta mo. Ɓay jooni mi heɓi piijo no waala noon. Ay, kanko alaa ko waɗa sina ardugol ma ɗo. Ɗum anno, tawa ɗum mi faamaali. Eyi, kanko, depuis ko village waɗɗo fiancé, ka ko Samba Kala tun wonɗa. Parce que may, ɗum a ɓay ɗum ɗo min, billa grand jo ngo waɗi ɗo ko ɗum annaaji. Mo ɗo an a ɗo ko wonde sika ɗum ɗo. Wonɗon ɗo taw mo be mo mino faala oya. Ko min miɗo woni, na Allah waalaaji neɗɗo. Abi, a calano e defata ataya, bebe. Miɗo woni, ataya, bebe. Andra, ka ko ñaami ko mettuma. Inan ala ko goɗɗo, o acca lan ɗo oya. Oh, ouais. Ko ɗum le mo waɗɗo, ko sumi ala ɗo le ko min. O gonga ɓe haali. Awa, amin ɗo mi yenani. Safi ɗum no ɓe anta on no won wallahi. Na wiide goɗɗo si yahi ko ma ɗo ikilin. Ko tawa ɗum piiji ko no tan champion. Eya. Naati champion. O ɗum no pression la joni, wonda la joni de. No pression la resa. Ne. An tigi daaro ɗon. Sinon, c'est pas artificiel là. Min sa yi à chaque fois miɗo yewtude ma, ko non ɗum miɗo yiɗi ɗum. Nani ko affaire de ni. Oui. Mais je sais bien aussi, dans la fiancée. Mais ça, jusqu'à présent, je continue, je le réitère encore à chaque fois, te le dire, c'est parce que je tiens bien. Je veux bien aussi de cette relation. Mais laisse tomber, ko ɗum mi wulata. Parce que non, nda hawdinde ɗi, comment on dit ça, non? Sade piiji ɗi, ɗa hawdinde ɗi, na nolle. Je te comprends. Goɗɗo si no faala goɗɗum, ko yo waɗdu niru niru on o yenne. Non, je veux pas que tu te fâches. Ok. Hein? Non. Regarde. Non, non. Je vais t'expliquer une histoire. Min lan anndi no jiwo. Hari mo mari moƴƴi. On suka. Suka on no mari yeru mum on quoi. On waɗanay mo piiji ɗin fof. Mais jiwo on, sa ndaari jiwo on, on kan kadi mo marno goreejo. Mais on goreejo makko ɗon jiwo, no jeune jo goo no yiɗuno. Ñande goore, ɓe yehi ka on jeune jo, ɓe waali kanko on jiwo, e goreejo makko on ka danki. Jeune jo on, qu'est-ce qu'il a fait? Jeune jo on ko téléphone makko ƴetti wallini waɗi sur enregistrement. Pardon? Jiwɓe ɓen ɗiɗo ko yewti kon fof, tawi jiwo goo no ɗon mo jeune jo yiɗi, nodduno mawɓe. E ko ɓe yewti kon fof, jeune jo on ƴentitino fof. Ɓe ɗiɗo kala ɓe anndaa jeune jo on. C'est grave. C'est pour te dire que goɗɗo si no ɓurma hakkil, haray o ɓuriima. Marɓe hakkil ɓen kadi wiya, si goɗɗo ɓuriima sabu, an ɓurmo hakkil. Si goɗɗo ɓuriimo jawdi, ɓurmo yimɓe. Parce que o aduna ɗo ko yimɓe ɗiɗo ɓuri marde piiji ɗin fof ka aduna. Ko joom hakkil. Hakkil on haray ko ganndo. Pullo wiya hakkil ko maate ɓandu. Ɓay ko ko wiyetee hakkil, ko dunkiree ko on, mais haa ko turfee on. Donc je compte bien sur toi. Je réfléchis encore. Mais sache que je t'aime. D'accord? Laalay ma. Hiɗa e jam? Awa, no ɓutti toon koto ma goy? Awa, kono hiɗon e jam ka? Awa, école non hiɗa janngude? E jannga fota de. Eyo, jannga fota de. Ñamdi mi jeydima namarana. E kon paykum. Ami mi ngalɗay woni. Kon payku no waawi yahde tawa ma ka wonɗaa ɗon, o bako ma ɗon, himo anndi ko a bakiiɗo. Kanko o alanaali o nden feere hakkille ɗon. Doomoowo no nodda doomoowo. Doomoowo ko yo ñaamu ko ñaamata kon immo. Haari haara ko yo muñño ɗon. Kono si tawi non tawi a nodday kay doomoowo goo, hiɗa anndi no yaaruɗaa non ɗon. E mi jalantaama ɗum ɗon koy lamaraana. Kun paykun, hiɗon hiɗindiri, han hiɗon hiɗindiri. Kono o tawi école ma on bonu. Kanko kay si mo hiɗuma, yo ndaaru feere no gerda. Haa o yahaani o bako ma ɗon ka. Jooni non. Kun paykun lan anndi o suka mo wonɗaa e ka mum, on hino muññi. Ɓaa ko pellet alanaa tagaaɗo, min e hoore am mi jaɓataa ɗum ɗon. Hiɗa anndi Konaakiri e satteende mum ɗen. Yewtu kun paykun goɗɗum, o nana ma o jaɓa, o iwa ɗon. O no acciti jannde mum nde yehi jooɗoyi ton. Ko on no heɓi ka o bakki, o tooya ma ton. E, a jaɓay ko mi yewtete ko lamaraana? Wota fuɗɗo ko a woowaa. Awa, mi lanjenti ma. Jooni ndaaru no gerdetaa wo, o iwa ɗon. A nani? Ko mi waɗi fii Allah ko tan min haala. Fii Allah. Mi ya noddinangol nder chambre to mama, mi nana ito o fii woni toon suudu ko waɗa. Ay, ko goɗɗo min mina haala, hiɗa anndi no woni renndo ɗum. Gani wele. Ɓe jenti ma. Non, non, hey. An si a waawi, moi je ne peux pas supporter. C'est pas, c'est supporta, mi supporta. Ami. Parce que hiɗa anndi ko o wernina ko o wernuma. Donc ko makko woni ɗon. Tawti kadi ko kanko woni ittude tan. A faami? Sa waɗi woni sa ban mi raɗama ɗo. Ko nde ngallaare koy. Hare, Safiya, bonni a benirama. Parce que hiɗa anndi ko ɗum ittila ko fulawa anndina ko saare ɗo fii no mi janngira. Hiɗa anndi ko mi yawno ɗon premier. Ɓen hari yaltineno nan jamma kiikiiɗe. Ko ɗum mi iwani ton, a faami? Mi yiɗi sabu mi ari ko ɗo. So ni a bonane nan ɗo, e bonni. En tant que moi je suis là, naata yalta ma ka saam makko, interdit. Est-ce que a faami? Sina ɗum en fof de mutina men quand même. Écoute, Allah, écoute, fi Allah. Est-ce que tu t'entends parler même? Hein? Miɗa anndi ko naata kala ko chambre makko ɗo naati waali ɗo naati ko min kam ko rana lam mi lanndogol mo so ñaama. Ɗo mi lanndorto ma noon si a ñaama ko noon mi lanndorto mo.